jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowsare hande ko ñalawma altini hawri ko sappo lewru novembre hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi habruji moɗon e ndemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ko États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko toon to Washington hono kanko Donald Trump patama makko justice no wulluto oɗo saha joni sibabunde caɗele ɓe jogui yimɓe hewɓe wonnoɓe toon ko ceeka walla ko démission walla ko caali liggade habruji men ha hande toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti toon to Washington kamɓe démocrate kamɓe républicain ji ɓe mbawi jaɓɓodirde rendude pour ɓe daña kane wona 60 voix ɓe mbawa wodde nanodiral wawde wallude laamu ngu dañde budget ha ñande nogas e goho lewru janvier habaruji men international ma en puɗɗo toon to France ono kanko Nicolas Sarkozy goppitaɗo hande ɗum noon ko liberté makko sibabunde appel mo jogui onande ñawore makko habaruji men international cakkitirɗon ko toon to Afrique du Sud batu hongu wadde toon nogas e ɗiɗi ha nogas tati lewru novembre ɗum noon ko batu mbiyata G20 ono kamɓe Amérique ɓe garani ma en ƴeew ma en dutto ɗum ɗon ƴeewen holko woni sababu Donald Trump wi jahani e kadi holko kamɓe Afrique du Sud koɓe jaabi ko ɗum won titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal siftini ɗon tan hande ko altine hawri ko sappo lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi ma en gartu joni joni janñinen ɗiɗo titruji radio Jowol Sare International dole lingu gondiya kono dole radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare on calminama lawol gongol habaruji men porɗe weeyo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haɗade habaruji d'abord ko fate weeyo ko siftinden tan tugui jamma hanki ha fayi subaka ko neige wona ɗo e diwanuji gonɗi hakkude États-Unis ɗum noon kone jeeya hen Ohio hen jeeya hen Indiana Kentucky donc température jatan ɗo hande ko ɗo e Cincinnati gonɗen joni ko moyen 2 degré Celsius 11h minuit ma yetto moins 3 degré walla hedde 7h subaka ma yetto ko moins 4 degré jangol ngol ma usto yedde betewe hawnayk ma monto ya wonna to e positif donc ha 2 degré hedde midi jango wonnoto 2 degré ñalomaji garoji ɗi hono talata en wayno ko ɓuri hewde ñalawma ha fay jamma wonata ko hakkude 0 degré e 4 degré Celsius ñande alhamis ñande alarba ma nangue yalto seeɗa ma ñallu e 12 degré ha jammaji ma ɓuur seeɗa alhamis ma woni 13 degré aljuma ma woni 15 degré donc samedi ma woni 19 degré hawnaki nden kadi ma nangue ɓeydi yaltude jangol kadi ma continue artude tugui tan samedi ha yettanima mercredi donc ma telloy ha wonte 12 degré yontere arore nde foof a yiyaka wonde ko neige ne jogor tellade hen ɗum noon tugnade kadi service toppitiɗo fate météo mo gonɗo to Ohio bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji meɗen États-Unis toon to Washington e tugnade kadi ko kanko gardiɗo sous représentant hono kanko Mike Johnson ɗum noon nde fottisi hande jeekitap toon to CNN o haali o yiwonde ko en wayno ko oɗo saha joni kanko jogaki anniye wallude surtout républicain ji kono sappo e tati kañumen koye men nandiɓe démocrate en pour jabde artu sous représentant ji surtout haalde ko fate en Obamacare ɗum noon surtout haalde gueɗe ɗe ganduɗa hen kene wawi wallude yimɓe joguiɓe oɗo assistance médical mo ganduɗa mbi tagu ummi ko Obamacare wawde beele oɗon assistance ne continue ɗum noon en wayno ko jeekita fof siftinima wonde ko oɗo assistance ɗum gasata ko mayiɗo hitande kanko Mike Johnson en wayno o salima jabade cardinal kono o wi wonde ko Obamacare gilande sosa guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo kañum hoɗum no sosirani ko hunde ɓeydunde en wayno ko coggu mum ko hunde tinde ɗum noon gilande sosa hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e wiide makko kadi kanko Mike Johnson en wayno ko kamɓe démocrate en koɓe continue ɓe dogana oɗo saha joni ko ɗum ɗo wona hunde wallode américain ɗum noon goɗɗon konngol kadi hono kanko Lindsey Graham sénateur jeeyaɗo toon to Caroline du Sud e wayno o ƴefti toon konngol hande kadi toon to Sénat
ɗum noon kadi ko nde haalata ko fate en wiide wonde ko Obamacare ko mbiyata assistance médical mo ɓe jogui o oɗon assistance médical o meeɗani wonde hunde jarde o meeɗani wonde hunde mende wallude yimɓe ɓe ganduɗa en miskineɓe wonde ɗo États-Unis ɗum noon wiide makko kadi so tawi républicain jante makko démocrate en poti jantude makko pour kamɓe koye mabɓe ɓe guitta ko fate oɗo assistance médical mo mbiyete Obamacare beele natta wodde ko wawi wonde fof ne wayni ko ɗum firti wonde ko kamɓe républicain e kamɓe démocrate en ha hande ɓe jaɓɓodirani ko fate uddidde gouvernement fédéral beele watta liggade ɗum noon siftinde ɗon ko hande woni ñalawma 45 mo ganduɗa kamɓe gouvernement fédéral ɓe guddidami mabɓe liggoto tan ko yimɓe seeɗa min mbiyata ko yimɓe nesseeɗan siftinde ɗon toon to Sénat hono kamɓe démocrate en yonɓe mbawi kañumen koyemin dakkodirde républicain ji pour dañande gouvernement fédéral kalis kene wawa continude liggade liggey muɗum ɗum noon ɓe kawri ɗum ko ñande dimanche ɓennuɗo ɗum noon e caggal nde ɗo ɗum fo ɗamminani jogori arde hono kamɓe kanko jantun ɗum gardiɗo Sénat o wi wonde ko ene wayni ko so ɓe goosi ɗum ɗon ɓe jiiɗi ko toon to sud représentant ji kamɓe ɓe ɓeɗo no gañumen garta mbawa vodde ɗum noon e jabade ɗum ɗon kanko Mike Johnson o wi wonde ko yamiri représentant ji wonɓe vacance uji ha oɗo saha hande yo keño garta sibabu nde avion ngaji kewani no fewi artiroɓe yimɓe ɗum noon o wi wonde ko so tawi tan bill facture o votama toon to Sénat kanko mo hokku yamirore pour wonde kamɓe toon to sud représentant ji ɗum noon holnde ɓe garata kamɓe ɓe vote pour mbawa continde ɗum ɗon noon ko nanodiral gongal hakkude kamɓe démocrate en surtout toon to suudu Sénat won nanodiral e hakkude mabɓe républicain ji bipartisan pour wawde hokkude gouvernement fédéral ken wona balɗe 40 kalis ken wawa continde liggey muɗum wawa uddide dame guddade guila ma won joni 40 ñalawma donc tumnade habaruji gomiriɗi toon e joni toon to Sénat ɓe voti oɗo affaire oɗon proposition ɗum noon vote o en mbimen ni ko 60 jaaɓi ɗum ɗon ɓenni contre 49 neɗɗo ɓeɗon 49 ɗon hono kanko gardiɗo démocrate en toon to Sénat on caksumo en wayno o jaakoɓe ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni ko pour dañci ken wona balɗe 40 kamɓe gouvernement fédéral beele mbawa uddide baafe mabɓe mbawa continue liggade ɗum noon siftinde on kadi ene wayno ko kamɓe démocrate e kamɓe républicain ji koɓe goyti hen tan oɗo saha joni ko yimɓe hewɓe nana ceeka walla nana jooɗi liggaki walla yimɓe hewɓe nana won hen liggotoɓeɓe ay goto men yoɓaka taw ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henno ko caɗele mawɗe e wiide mabɓe kadi kamɓe nandirɓe ɓeɗo foof républicain e démocrate en hawnaki so tawi baafe gouvernement fédéral watti liggade e kamɓe kadi sud représentant ji ɓe garti hawnaki won gueɗe kewɗe ɗe ɓe dakkodira oɗo saha joni ne wawi ma continue wawde haaldede toon to sud représentant ji hande tumnade kam to Washington hande ene wayno to banggue démocrate en sénateur uji jeetati ne wayno kañum ɓe liggudade républicain pour beela rokkude ko mbiya nanodire pour dokka gouvernement fédéral balɗe 40 pour beela kañumen koyene mbawa haaldede en jeeya hen donc ɗiɗo sénateur uji jeetati ko ɓeɗo tumnade hande eko winda toon to EP News hono kanko wiyeteɗo Dick Durban omo jeeya yimɓe ardiɓe ɗon to fedde judiciaire wonde toon to Sénat donc jeeya toon to Illinois jeeya hen hono kanko sénateur John Fetterman jeeya toon to Pennsylvania sénateur Maggie Hassan jeeya toon to New Hampshire ene jeeya hen kadi sénateur Tim Kaine jeeya toon to Virginia sénateur Angus jeeya toon to Maine sénateur Jack Rosen jeeya toon to Nevada e sénatrice Jan Shaheen jeeya toon to New Hampshire donc ɓeɗo ene wayni ko ɓeɗo jeetoto kañumen certe makko kanko caksumo e won jaɓodiraɗe makko ɗum noon jante républicain ji ɗum woni ɓe dañi kamɓe républicain ji ken wona 60 voix eɓe jaɓodiri ken wona balɗe 40 beele gouvernement wawi uddide eɓe mbawa continde toon Sénat e toon to sud représentant ji haalde ko fate hol peeje ɓe mbaɗata ha ko wiyete budget dañe wonande gouvernement fédéral kadi shutdown o mo ganduɗa hono mo meɗen wadde histoire amérique jaaro hande e balɗe 40 beele en darto ko jiiɗa ɗum hen wona ha hande aéroport uji enen continue ha hande ustude avion ngaji poɗɗi juurade ɗum noon sababu nde woysadeɓe kamɓe e fewi ɓe ngala oɗo saha joni liggotoɓe taw ko yimɓe wawɓe wallude hisnude ɗiɗo avion ji yo ndiw taw ne kisi e walla kadi yo juuro e kadi surtout yen rende yimɓe natoɓe yaltoɓe aéroport TSA ɗum noon ko compagnie sécurité wiccitoɓe yimɓe sene nata e nder aéroport
ha hande ko hesdi toon to Washington e gouvernement makko kanko Donald Trump ɗum noon e wayni ko département toppitiɗo ko fate justice ɗum noon e jeeya hen FBI en jeeya hen pelle goɗɗe gonɗe less mabɓe oɗo sa joni ɓe goni ko caɗele mawɗe ɗum noon sibabude tugnare hande ko Washington Post ko windi wonde ko hitande ɓennude ono kamɓe FBI kamɓe département justice nde ɓe gari toon nde ene wayno ɓe joguino au moins kene wona ujunnaje sappo taw ko avocat ji taw kañumen liggotono koye département justice e pelle goɗɗe ceeguiɗe département justice ko wayno FBI groupe aji defandoji gueɗe laamu kono noon ne wayno ko tuggi tan laamu ngu fuɗɗi ko ha oɗo sa joni en woni kene won ujunnaji 500 neɗɗo jalti ɗum noon ko guila taw kamɓe ɗo fof wonan avocat ji en waɗi hen wonɓe avocat ji en waɗi hen wonɓe taw ko liggeyaji goɗɗi ujunnaji 500 neɗɗo dole men ko soit ko yimɓe sekaɓe tawde ko kanko Donald Trump wi kala jiɗɗo yaade retraite omo rokka ɗum kalis ha septembre ɗum noon wonen ko ƴeftude ɗum won hen kadi ene wayno ko kañum hen koye men ko démission ɗum noon e wayno ko ɓeɗo yaltude men toon kamɓe département toppiti ko fate justice ɓe donki dañde lomtoɓe ɗumen ɗum noon e wayno ko tugnade kadi e yeruji dokkaɗe hono kanko Jan Pirro en wayno ko kañum horum ko liggotono toon to fax mo kanko Donald Trump addi ene wayno won toon to Washington DC e nder ko haali toon to fax wi wonde ko nde o ari nde en o tawi heddi tan ko e nder bureau Washington DC ko ni wona capanɗe jeenani taw prosecuteur way ɗum noon mun continue gila o fuɗɗi ha hande neldude email aji pour yimɓe jiɗɓe arde liggade toon e bureau makko walla toon to département justice Chicago aussi ko ɗen caɗele goni toon hono kanko gonɗo toon avocat laamu gonɗo toon Andrew Boutros o haali kadi e nder email o windi yimɓe hewɓe ganduɗa kañumen koye men ko meɗɓe wonde prosecuteur uji taw liggonade laamu yo gartu sen jiiɗi hebde liggey kono noon hay goto jabora ko ɗo sa joni ɗum ɗo fof noon ene wayno ne hulli kadi hono yimɓe yaltoɓe école aji oɗo sa joni taw ko école aji patuɗe ko fate justice ko fate loi kañumen koye men natti jogade intérêt e ruttade ɗaɓɓude liggeyade toon to département justice sibabude gueɗe kalateɗe walla gueɗe jiiyeteɗe hono kamɓe ardiɓe leydi ndi holno ɓe continue salade hoppude ɓeɗo liggotoɓe toon hurumu men ɗum noon ko ɗum woni oɗo sa joni kamɓe département justice ko ɓuuri hewde hen ɗum noon ko bureau ji muɗum e yimɓe e bureau ji cenguiji muɗum ɗo oɗo sa joni en jogui bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France kanko Nicolas Sarkozy o accitama kaso mo wonno hande ɗum noon arti toon to galle makko toon to Paris tumnare hande communiqué jaltuɗo ɓe mbi wonde ko waɗimo accitede ko sibabude wonde kanko hoore makko hande nde ɓe putti toon to juge ɓe mbi wonde ko tawde ko baɗɗo appel ñawore waɗanode lewru ɓennuɗo ndu ɗum noon ñawore nde wino ko il faut ko sokke duuɓi 5 e ɗum noon sibabude ɗum ɗon ene wayno ñawo kalfinnoɗo gueɗe makko hande wi noon ɗum noon tawde appel o nefata primo oɗo sa joni kono noon woni koye jimandi département justice toon e ɗum noon ene faye makko kuule wonde ko o ala droit yiyade hay nokku ɗo e Amérique o ala kadi droit haaldude e won yimɓe won surtout henna gonɗo ministre de la justice on kanko Gérard Darmanin kañum horum jillinoɗomo toon to kaso lewru ɓennuɗo ndu donc ene wayno ko kanko Sarkozy o sokono ko toon to kaso biyeteɗo centre prison ene wayno ko o pama hande ɗum noon e nde huccite télévision mo haali wi wonde ko ene wayno ko sokede toon ko hunde tinde no fewi o kadi ene wayno ko hunde kadi nde ganduɗa tiiɗande kala nangaɗo e ɗiɗo kasoji donc ɗum woni ko hunde kadi mettude no fewi kanko Sarkozy noon ene wayno nde huccite juge mo haala wi wonde d' abord kanko ko français e kadi mo yiɗi leydi makko kadi haade makko fof wonde koyo gonga yaltu ɗum noon kadi ene wayno ko kala ko kamɓe toppiri ko fate gueɗe ñawoji ko kala ko ɓe ɗaɓɓe makko ene wayno ko mo waɗa ɗum e yeeso mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni kanko mon arti toon to galle makko sifti ɗon tan kanko Sarkozy o takka ko gueɗe e hitande ujunnaji 2 won kalisaji ɗi o heeɓi ɗum noon koye junggo kanko gonnoɗo président mo Libye hono Mouammar Gaddafi e ɗum noon koye campagne makko pour ardade leydi France ene wayno kadi kanko Sarkozy kadi won ñawore wonde kadi fandemo ñawore nde kadi ko wiyade gueɗe goɗɗe kadi ɗo waɗi ɗum noon ko hadde enquête aji tuyande jotodirde e seediji taw ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa jaɓɓude kuule ko wawi wonde fof ndeɗo ñawore kam ko fati oɗo kalis tuuma wonde ko o heɓi ɗum toon to Libye yiɗi Mouammar Gaddafi sibabude ñawore makko woni koye appel oɗo sa joni o ɗaccitama ɗum noon o arti toon to galle makko eɓene continue enquête pari aussi ha ñawoɓe wonde toon to cour d'appel jaltina ƴefta décision mum ko fati appel mo kanko avocat ji makko namdi o kanko Nicolas Sarkozy toon to Sénégal ha handi ko battande kanko Ousmane Sonko
mo wonno hiccanki toon to Dakar e nder discours noon ko moɓodiral banɗogal toon hakkunde yimɓe Pastef e kanko Ousmane Sonko ɗum noon e wayno ko kanko Ousmane Sonko memin hen ono biyeteɗo Mambaye Niang kañum hoore mum wonno ko ministre de tuttude ko fati tourisme e laamu ancien président Macky Sall ene wayno ko kanko Ousmane Sonko haali no wi wonno ko no Mambaye Niang kañum hoore wujjini ken wonno 9 milliards francs CFA e ɗum noon e wayno ko nden oɗon saaha ono kanko Mambaye Niang o porti plainte Ousmane Sonko mbiyata diffamation ɗum noon e wayno on saaha kanko Mambaye Niang o ene wayno ko hawi e caggal muɗum Ousmane Sonko waɗi appel kadi o continue hawde kanko Mambaye Niang kadi o arti kadi e nder kanko hoore makko caggal de Ousmane Sonko kadi haali inde makko ñande samedi ɓennuɗo o wi ko Ousmane Sonko ne foti hankkadi hersude hutorade inde makko o wi par ce que ene wayno ko sibabude ka Ousmane Sonko haalin ɗiɗon haaluji ene wayno ko oɗo saaha ɗo woni ɗo enne ko nguru makko e neɗɗagal makko fof koko boni kala ɗo o yaade pour omo ƴeewa liggey walla ɗo ƴeewata liggey yimɓe ɓe en gonata koye daaridemo ɗum ɗon kono il faut ko toujours o artiri wonde wiide wonde ko cour suprême walla tribunal uji ñawnode o ɗiɗon kawuji ene wayno ko tawi wonde ko kala ko Ousmane Sonko haalanno ko hunde wodani kono Ousmane Sonko ne continue haala ɗum e wiide makko kanko Mambaye Niang kadi ɗum noon ko nde o ari télévision RFM ɗum walla TFM o wi wonde ko Ousmane Sonko ko woni ko musni hoore mum oɗo sa joni ko sibabude kañum hoore mum hankkadi ene wayno ñaawama wonde ko wawa wonde candidat koye de gurdam mum ko oy ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum ɗon ko foɗɗere kanko Ousmane Sonko ronki modde ɗum oy donc ene wayno ko kanko Mambaye Niang ɗum noon kadi ko hunde nimsirani o wiide makko kadi Ousmane Sonko ene foti andude hankkadi ko woni makko e muɗum ko surtout ko ɗiɗo kalise ɗe o haalata ɗi ɗum kadi ko hunde hankkadi o fonno uddude ɗum par ce que o wi wonde ko ɗum ɗon ñaawama wodani etc kanko wi mo jogino preuve aji o addani caggal muɗum sibabu ɗum ɗon o kanko hoore makko ñaawama onde ko tooñi oy donc hande kanko Mambaye Niang kadi o wi wonde ko omo continue hande yettude justice toon Sénégal hay sinde ko ardiɓe laamu ɓe canji ene wayno ko hande ala ko change justice o oy donc justice o kadi continue kañum hoore mum hesɗisinde wonde ko kanko Ousmane Sonko ko mbiya rabadare pour wonde wawa continue wonde candidat e ɗum kadi ko hunde gongira e gonga Ousmane Sonko jogorani wonde candidat élection présidentielle Sénégal koye nden gurdam ko ngal ɗo kuulal kadi wona kuulal pour pawingal Ousmane Sonko walla bawɗo wonde fof ko kuulal leydi Sénégal donc bawnoɗo wonde fof ene woni justice o ko wiyata ɗum ala ɗum noon Ousmane Sonko koye mum hawri justice ma wi continue wiide mo ala o wawa wonde candidat toon to Mauritanie tumnade kadi e habaruji gumiri toon to journal Shams Marif ɗum noon e wayno ɓe mbi wonde ko journal goɗɗo Mourasilun ene wayno a waɗi enquête tawi wonde ko police mo kayi ɗi nangui toon e yimɓe ɗiɗi ɗum noon yimɓeɓe kadi ko yimɓe mennoɗo sokede sibabude caɗele ɗe tawi ɗe nanguira joni ɗe ɓeɗo yimɓe kadi ɓe caggal nde police rewɓe mabɓe taw ɓe tinani par jamma yi surtout eɓe goni e motoji mabɓe eɓe circule abiɓe ha galleji mabɓe tawi toon to galleji mabɓe to ɓe jogui gueɗe kaɗaɗe ne jeeya hen kiloji 3 résine cannabis butelaji 16 taw ko alcool paquetaji 13 ko hashish ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe ɓe mbaɗi toon pour yeyde ɗum toon to kayiɗi walla ɓennin ɗum ko way wonde fof ɓeɗo yimɓe tumaɓe kadi ko yimɓe ɗiɗo wo honnoɓe toon to lega tantaji en kañumen koye men kadi meeɗi nanguede sibabude ndeɗo gueɗe oɗo saha joni ɓe nanggama e ɓene mofta koɓe ɓenninteɓe toon to suudu ñawore tumnade hande journal Shams Marif toon to Mali ɗum noon ko toon to frontiére gonɗo hakkude Mali e Mauritanie to wuuro wiyetego Leere yimɓe hewɓe ene wayno dogui toon ɗum noon ko nadde e Mauritanie donc tumnade France 24 ne haali ɗum wonde ko ɓeɗo yimɓe o dogɓe toon ene wayno ɓe mbi wonde ko groupe biyeteɗo soutien aux islamique musulman ɗum ko jinin taw goɗo groupe kadi ne wayno liggodirto El Qaïda kañum hoore mum ene wayno rokkunaɓe kono 24 heures wiide wonde koɓe jalta wuuro ngo tumnade hande seedanteji ko kaali mbi wonde ko caggal koɓe jalti nde heddinoɓe toon fof en wayno ko mbarama ɗum noon ɓe mbi wonde ko kamɓe ɓeɗo en dogɓe wuuro Leere faade toon to frontiére Mauritanie ene ma ujunnaji tertinaɗo wiide mabɓe kadi ene wayno ɓeɗo ene wayno ko kamɓe jihadiyankoɓe ɓe tuumi wonde ko ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe ngoɗo wuuro wiyetego Leere ko yimɓe ganduɗa ko jamforoɓe jafimaɓe wonde kañumen koye menen jotodiri e militaire uji leydi Mali ɗum noon ko ɗum woni sababu kañumen koye men mbiɓe wonde ko Allah sago ɓe jalta ngoɗo wuuro par ce que ɓe nanodiri enen mumen ko ɓooyi wonde ko yimɓe wuuro ngo potani liggodirde e yimɓe militaire uji kono ene wayno ko ɓe
ko yimɓe wuro leere woni ko kañumen janfiɓe ko ɗum waɗi oɗo saa joni kamɓe jihadisuji wonɓe toon ɓe ko kamɓe ngoni wuro ngo donc ko laamu maɓe yahata toon ɗum noon siftindon tan ko ɓeeɗo jihadisuji ko kamɓe koye maɓe jeeya e waɗɓe bloqué so oɗo saa joni toon to Mali kala ko woni carburant wawa nadde toon ummade leyɗele takkiɗe Mali. Habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Afrique du Sud ne foti jaɓɓade batu ngo mbiyata G20 ɗum noon ko leyɗele nde ganduɗa en jeeyaɗe kadi leyɗele wiyaɓe oɗo saa joni ene ɓamtaru men koko yaari yeeso e kadi e leyɗele kadi goɗɗe ɓe ganduɗa ɓamtiɗe ɗum noon ɗum tunnade handi ko winda toon to Apanuis hono kanko Donald Trump e nder ko windi truth social makko ɗeɗo baɗɗo wi wonde ko ala neɗɗo koho taw ko jeeyaɗo Amérique jogoɗo tawede nguɗo boto o wi wiide makko kadi kanko Donald Trump en wayno ko ɗum ɗo fof sibabunde Afrique du Sud kañum woɗum koko yaɓɓi kuule ɗum yaɓɓi kadi haqqe innamade en ɗum noon koye leydi gandirandi oɗo saa joni ene tampini yimɓe wiyeteɓe africaneuse en ɗum noon kadi kanko Donald Trump continue haalde kadi wi wonde ko kamɓe Afrique du Sud ko leydi gandirandi ne hefta leyɗele ɗe ganduɗa en taw ko africaneuse en jogui gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump on continue mo haala ɗum noon ko gila balbal fuɗɗi laamade États-Unis e surtout en kadi oɗon saha kadi ko taw ko Elon Musk en continue e liggade makko ɗum waɗi wayno ko Afrique du Sud waɗino réaction oɗon saha wi wonde ko kanko Donald Trump ko haala ko wasde andude holko woni Afrique du Sud e kanko Donald Trump e oɗon saha kadi o yamirino kala yimɓe jeeɓe toon to Afrique du Sud taw ko africaneuse en so tawi en jiiɗi arde États-Unis ne mbawi arde ɗum noon ko yidde dandude ɗumen ko wawi wonde fof kanko Donald Trump o wi wonde ko jogorani tawede nguɗo boto o jogorani kadi hay neɗɗo goto kanko Donald Trump e nder handi komo continue winde wi wonde ko africaneuse ɗum noon ko leñol gongol toon to taw ko tubakoɓe ɓe ganduɗa kalata ko ɗemgal africaneuse mbiyata ɗum taw kadi ko yimɓe ko origine mumen ko ɓuuri hen hewden ko Angleterre en ko yimɓe halfunoɓe toon kanko Donald Trump o wi wonde ko africaneuse en toon mbare enen toon kirse e kadi no en leyɗele mumen e kala nokkuji ɗi ganduɗa ɗi jeyno ko hen nehanno jawdi men ene wayno nen continue heftede ɗum noon e jaabol mum kono ministre toppitiɗo ko fate relation ngaji international hoto kanko biyeteɗo Romadou Lamola o wi haaluji Donald Trump ɗi ko hunde nde forani wonde e hunde kadi ko hunde kanko hoore makko tan mo miijotanomo haala taw ko gueɗe ɗe ganduɗa neɗɗa ko godani eyi ɗum noon kanko ministre toppitiɗo ko relation ngaji international kanko Ronald Lamola o wi wonde actuellement e nder ko winda e nder kadi ko anda gueɗe ɗe Donald Trump haalata 225 yimɓe mayɓe toon sibabunde haareji hakkude patuɗe ko fate leyɗele toon to Afrique du Sud waɗi ko tugi lewru avril hitan ujunaji ɗiɗi nogas ha lewru mars hitan ujunaji ɗiɗi nogas nayyi e ɓeeɗo fof kadi ko yimɓe ɓaleɓe gonno oy donc haalde ko wiyete en tubakoɓe ɗe mbaɗe toon to Afrique du Sud ko hunde tan kanko Donald Trump o miijo e te kadi hutoro ɗum pour gueɗe politique ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saa joni hono kanko Donald Trump o welti o wi leydi makko wawa hay goto neldata toon to Afrique du Sud donc ene wayno ko ha hande e jaabol makko kanko ministre toppitiɗo ko fate relation ngaji international o wi wonde ko leydi mabɓe Afrique du Sud ko continde e botu G20 jogorngu wongu toon ngu o wi so États-Unis ari so arani fof ala ko bonnotaɓe ɓe jinno États-Unis ara kono noon tawde États-Unis arani ɗum ɗon ala ko bonnota e botu ngu eyi ɗum ɗo kadi ko hunde nde jogorani hadde botu ngu continde wadde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jiwol Sare habaruji min jogo noon hande ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma altini 10 lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ma en gartu janggo so Allah jaaɓi ko musidɗo mon Amadou Touré haldanamo yembali jaam on jarama.